waɗino saha goto annabi Musa en waajo e nder bani Israil. Gorko goto yooɗa Musa no feewi, wi Musa mboɗo nandima, an kam ñalawma hande o bel won daɗɗum e dow leydi ndi. Musa wi ala daɗɗum ñalawma hande o fof ko min dañi. Allah tabaraka wa ta'ala o feldi Musa e gonɗon konngol, wi Musa andude mboɗo jogii jiyaɗam goto wonko andi ko heewi a anda ko kanka daɗma. Musa rerɗi e yiide on noon jiyaɗo Allah, o ñaagui Allah. Allah wi yo ya ha to maaje ɗe kawrat ɗo. O heblini ɗangal makko omo wondi e suhu goto biyeteɗo Yusha bun Nun. eɓe jeehi ha ɓoye seeɗa, eɓe kawri e gorko goto joom yeeso leerga, yeeso jalbugo no feewi. Musa wimi ko an woni on noon jiyaɗo Allah? Oyi aha kay ko min. Musa wi mboɗo ñaaguima tinno, mboɗo yiiɗi yaadude e ma, bel mbeɗa anda ko Allah andinma ko, aɗa jangguinam. Gorko wi a hattanani yaadude em. Musa ñaagui wi eyi mi jaaɓi, kono noon kala ko jiiɗa noon adda ƴeeto han para mi haalanma. ɗon wonto Allah tabaraka wa ta'ala wiyat qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. nden noon Musa jaɓi conditionŋaji jiyaɗo Allah o woni Khudar. eɓe jeehi ha ɓoye seeɗa, eɓe coyni laana, eɓe dartini laana ka jeeyi ɗum ko miskineɓe. eɓe joli e laana ka ɓe noori saabi Allah. ha ɓoye seeɗa tan jiyaɗo Allah o yaltini jammere woni e soppude laana ka, waɗi hen guddi mawɗi ken sofna laana ka, taw noon yoolota laana ka. nde Musa yinde ɗum tan ronki nangude hoore mum, wi an kam ko mbatta ko ko woni ɓe ko miskineɓe noorimam saabi Allah, joɓnakima haydara, ala ko joɓtaɓe so wona ƴetta laana mabɓe kela. holko ɗum boni? jiyaɗo Allah wimo Musa an kam bel mi wiyanami ya deƴƴu, kala ko jiiɗa deƴƴu wota haala, somi paari momi haalanma. joni noon Musa woni e yafunaɗom, wi tinno yaafumi, mi wattata, tinno muñanam tam, ngolɗo lawol mi haalata hay hunde. eɓe continue yaade, eɓe jeehi ha ɓoye seeɗa tan eɓe gaari e wuuro woto, eɓe tawi sukaɓe ene piji. nde tawde sukaɓe piji tan jiyaɗo Allah o yi cuhlel gotel tan jaggi ɗum ɗeɗɗi ɗum tan ha cuhlel ngel maayi. nde Musa yinde ɗum tan ronki nangude hoore muɗum woni e wullude, wi woro andi a waɗi bone mawɗe, an ngelɗo cuhlel waɗani hay bakar, waɗani hay hunde, yontani hay windinen bakar, jagga mbara fittanu, warde fittanu no way bondini. jiyaɗo Allah wi Musa an kam bel mi wiyanimi ya deeƴa, somi paari tan momi haalanma, mi firtanma ko mbaɗimi ko. Allah waɗi noon Musa kadi yafnimo, yimɓe e joni yaafami, gollo somi watti e on saaha ceerten. eɓe continue lawol mabɓe ha ɓoye seeɗa, eɓe gaari e wuuro woto, eɓe tawa ɗon yimɓe eɓe ñaagui ñamde, ɓen celi rokkudoɓe ñamde, eɓe ñaagui jaram, ɓen celi rokkudoɓe. ha ɓoye seeɗa jiyaɗo Allah o yi mur goto ene wuuri, o ƴetti mur o mahi ɗum ha feewi, o dartini ɗum e place muɗum. Musa wi ande a tampini hoorema, ɓe a ñaaguima ɓe dokka ñamde, ɓe celima, aɗa wawno kam yomnadoɓe daña hunde haalis. jiyaɗo Allah wi Musa wimami a deƴƴu, a ronki muñji, kono noon noon ko ɗo certeten. haade men certude noon momi haalanma ko mbaɗannomi ko fof holko mbaɗirimi ɗum. joni noon Musa mi firtanma ko donkonoɗa ko famde, soko tawi ko laana ka jeeyi ɗum ko miskineɓe, kono noon won lamɗo goto bewɗo toñowo omon ar yeeso, so yi ko yooɗi tan o heɓtata ɗum tagi ƴettim laana ka mbaɗmi hen wuddere beele ene waɗa défaut. so yi ko waɗi défaut tan o ƴettata. ɗum wonto Allah wiyata أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. so tawi ɗo wonno cuhlel ngel omo jogii jinnaɓe ɗiɗi hulɓe Allah, gonɗinɓe Allah no feewi. cuhlel ngel so ngel mawni e ngel woni ceerke kefeere, o change oyi diineji jinnaɓe makka. ɗum tagi mbarumomo o malama, jinnaɓe makka ɗuma Allah lomtinan ɗumen ɓinguel moƴƴel. wa amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minayn fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
so tawi do wonno balangal sukaabe did aliyatimeebe e be jogino jinnaado kulde Allah no feewi mojjo jinnaado hadmum sankadi en moftannobe ton jewdi kewdi miro non fuddi nguuraade te sukaabe ciwata mawnude te so miro sami jodi gondidi ton yimbe wurgo jettdum jettudum dum war kam helde mahtimi do no miro helyata ma hawre sukaabe mawni jetta jodi mumen دنداغل كم بدن نونكو موسى إمري كوي الله. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا